Assalamu alaikum, musibe Afrique, assalamu alaikum, bandirabe Afrique. Si mido halado, ko yidumi, ko halde normal, mais tension o, amu uri mi wata halde normal. Mi wata halde, pour yimbebe fo fama, mena kun jidno mi ko halde ha fo fama, ko mi halta ko. Eske wadon andi ko be wadono bandirabe, musibe meden Mali, ko be wadon bandirabe meden Mali ko. Ko dun hechi hanki, e hanki, ko dun Burkina be wadi. Bebe yo ton no wadi do coup d'état be fof mabbe ko be yidi tan ko leñol meden itude dun e der pays ji mabbe di sen waawi finen be halal be do inna be ko yimbe pan africanist be fof mabbe ko fenande be wonani pan africanist ay goto ko leñol meden be yidi itude dole mudum ko leñol meden be yidi yewde e der afrique ko dengal meden woni be yida jagga dole donc ko wawmi halde nak finen famen dole ji meden jaggen ha tiida ko wonan dum e maya tan bandira meden maya trek heben ko musen ala ko wawde nyawndude donc ko dum mi halta si ala okima dole ko fodda wadde ko jagude dole de jonna bandiraabe maada sen wadan dun nak wallahi hayde leede to wonden do jam bolo to jibina den leede meden to babira meden jibina wallahi sibe hebi ko mi jidi ko hayde leede wata wiide ko hen jeede wallahi azim sibe hebi ko be yidi ko leedi meden senegal be yidata wiide ko en jeyaka hen leedi meden gambi be yidata wiide ko en jeyaka hen leedi meden guinee bissau be yidata wiide ko en jeyaka hen leedi meden guinee konakri be yidata wiide ko en jeyaka hen leedi meden mali be yidata wiide ko en jeyaka hen do andi hol ko yidumi halde ko mi yidi halde ko pour finen yewen dole comme hande lamdo wondo do e leede tatide wayno mali wayno senegal ni e gambi e guinee bissau ko haale be dengal meden wakilo den sukabe meden jangudo fop yaha wada formation be ewa holno be toni ranta ben gradji mudum ha bado pouvoir jidi har ko buri hewde hen ko yimbe mene parce que mi halanton ko gelel gotel politique afrique wada stable yewe dole sayi wallahi hanki e hechanki be wari bandirabe modon please je ne sais pas combien mi wata halde be wari bandirabe meden hewbe musibe meden hewbe warama burkina hala be dem ngal meden yaltube leñol meden mais ada yebe hala be halta pronum parce que abe andi ko leñol meden wara be halta finen imoden jewen dole yalten e tiakano say mi do hala dun nak ko enen bandirabe wonbe dida peji tati do anduda president jidi ko demde meden halta ko yimbe jijam meden ko do mi yidi jaggen dole de ko hondum jaggude minter jidi wona e police e gendarmerie fofar ko enen buri hewde hen ko enen buri hewde e population sen heewi en heewani dole nafore meden ala yimbe si heewi heewa dole nafore mabbe ala ko dum mi yidi on faminde donc fama waday do comprendre fof o wadi comprendre moran comprendre a finata ha maya leñol ma dano ware jode o don dara an o mi anda guinengo ko yata da wadi guine ko maada ko wondo senegal menen be ananda hor maade senegalais 100% menen wadi babadum mais nak be halta dum pour dum parce que be finani tiba jimbe be il faut finen il faut yaltenge o do tiahan monde ko il faut jewen dole accien hala mi salmini.